من فاجر وموضع زائد بالغ. الحمد لله رب العالمين en jetti Allah en juuli annabi sallallahu alaihi wasallam Oumar Doro ko men Allah jarama jaram namnal ma wadi fayida en jetti Allah non en juuli annabi sallallahu alaihi wasallam ngal ɗo dingiral en ɓoowiɗo hawrude Oumar an e wondiɓe ma kono mbaɗe testi an kala no min gari ɗo mawdu nabi sallallahu alaihi wasallam hadara ceerno Moussa ma ar hen gila aɗa jogui radio ma ha a waɗi télé ma ɗum noon ko ɓeydare wonandema hay an minen gandi noon darde ma e pulago darde ma e enɗam ɗam min mbiran ko yo Allah yoɓe moƴƴere an e wondiɓe ma ceerno Moussa noon sa wi min kaal e ceerno Moussa ko maayo ganduɗa a arata ñeɗa ha tampata gacca ceerno Moussa ko jaaɗo Allah moƴƴo ceerno Moussa ko neɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo julɓe foof ceerno Moussa ko neɗɗo mo ganduɗa ko belɗo kadi farnorade ko jibnade moƴƴo minen to banggue almudagal minen parnorombo o jagguiri amen komin ɓiɓɓe makko o jagguirani amen minen komin almuɓe makko ko gasate e gandal fof enen e makko kono ɓuuri men welde ceerno Moussa ko tawadu o wal yanfinade nde neɗɗo foof mbo yi omo rokkuma fodde makko ha timmi ñagoɗen jomiraɗo subhanahu wa taala ko yo Allah ɓeydu cellal makko hitande fof noon enen gara ɗo henne e mawlud nabi sallallahu alaihi wasallam kono hikka noon enen mbawi wiide ko taare jamma hikka o mawlud nabi sallallahu alaihi wasallam fuɗɗade ha ɗo ɗo darɗen ɗo hen hay goto dillani hay goto darani hay goto gongani almuɓe jimini fotni yimirdi alhamdulillah rabbil alamin e kadi dendagal koddigal cité ji ɗi foof kañumen gaari kamɓe imam mom ceerno Mamadou Moussa e Silla kaali teddugal gal cité naɓe fof kadi mbaɗi hen doole mumen ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ko hunde welde en ha no fewi mawlidaji de ene mbaɗeteno ɗo henni enen belanno kono oɗo mawlud kadi jami mawlidaji ɗi ganduɗa mawlidaji testinɗi e nde ɗo hitande mbiyeten tan ko yo Allah rokku en wattude min mbuuri yo hormo nabi sallallahu alaihi wasallam indi ceerno noon e indi dendagal enɗam ɗam foof enen mbiya tan kala garɗo ɗo hen yo won sababu kumtal haaju mum saabu ko noon Seydi Alhaji Malick Sy radiallahu taala anhu o wi fi ta'dimihi in ja'u sujuni mawninde annabi jamma annabi sallallahu alaihi wasallam fuddal haaju ko hen dañete ɗum ne enen fof yo Allah humto haajuji men rokke en wattude min mbuuri ɓe jaahi Mouhammadin sallallahu alaihi wasallam Oumar Doro komi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. eɗen jetta Allah wiide alhamdulillah rabbil alamina salatu wassalamu ala rasulillah e caggal yettude Allah julde annabi sallallahu alaihi wasallam hono mbiruɗa ni eɗen tolni e hande ko adi foof eɗen goni e jamma mawludi nabi sallallahu alaihi wasallam en mbaɗi jamma men ari ha ɗo henne e ko adi fofof noon jamma o ko siftorde hen annabi o sallallahu alaihi wasallam pour kadi ɓeydotorade hen guidgol fewde e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e ƴogde kadi janggude e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jikkuji ɗi ganduɗa ko kamɗum e ɗikoye ɗin ɗon jikkuji Allah waɗnomo saabu o wino addabani rabbi fa ahsana ta'dibi ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala woni neɗomi o moƴƴini negol am ngol ɗum ɗon noon en jii neɗɗo e gurna makko aduna o wawata kadi wonde neɗɗo pewɗo walla naftuɗo e aduna makko ɗon nde o ala diine walla ɗon nde o wondani e jikkuji ɗum woni toujours eɗen dutto fade annabi sallallahu alaihi wasallam so ɗum ɓen ni no mbiɗa ni mataw kanko mo foti ñemtinede kanko ɗo sallallahu alaihi wasallam en mbaali jamma hen fof namde o ko mbawta haalande en kadi hande banggue enɗam kadi enɗam koko yurbiti hakkude yimɓe hande aɗa yiya neɗɗo mo ganduɗa mo foti jokkodirde kono o jokkodirade men woɗɓe o ko jokkodiri o woppiɓe o foti jokkodirde jokka enɗam holko jomiraɗo wiya e ɗum ɗon kanko jomiraɗo subhanahu wa taala ko haali hen ko wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama kuule Allah e o mo ganduɗa o e kuulen enɗam o mo ganduɗa janggo e jaam oɗon namdire makko ɗum wonnon ɓe mbi enɗam position mo ari o saabu Allah ko wattaqullaha kuule Allah o rewni hen ko wal arhama nden ko ɗon enɗam walla kulon tajje enɗam walla kulon welsinade enɗam ɗum wonnon ɓe mbi wadde noon enɗam position mo Allah addimo o ɗum ɗon ko hunde mawde kadi e nder kadi leñol ɗon ɗo enɗam daraka pour wurnede leñol ngol ɗon wodata wawata wonde hayso ngol woni ngol wonat kon ngol ganduɗa naftani haydara kadi e gueɗe ɗen guurɗen ɗo e aduna hankkadi hooram walla sukaɓe goffon wayno ganduɗa wona oɗo sifa tawrunoɗa jikina e ma te kadi wona sifa mo ganduɗa yimɓeɓe so jiima mbawata jogade e ma kadi yakar janggo e jaam ɗum foof kadi addi ɗum ko goto foof welsindade enɗam
sabba ko mawɓe men koye maɓɓe janngaten no ɓe nguurduno kamɓene mawɓe maɓɓe mbawen fawde ɗon koyɗe men jeen kono an so tawi a wi a woppat mawɓe ma a woppat enɗam ɗum ɗon kadi ala ko mbawɗa janngude par ce que nde garɗa nde abdoura nde garɗa nde kadi anda wadde noon ɗo poɗɗa janngude ɗo a welsindima ɗon wadde won hunde mawde fatore ma te Allah nela salah sallam kadi o wi ko wattaqullaha wasilu rahima fa innahu khayrun lakum fa innahu abqa lakum fi dunya wa khayrun lakum fil akhirati kule Allah jokke en ɗemeje moɗon wonirde noon nde ko ɗum ɓuri moƴƴande moɗon e aduna mon oɗo ko ɗum kadi ɓuri moƴƴande moɗon e janngo yawmal qiyamati ɗum waɗi noon neɗɗo kala mo ina haalanma ko ina heedma hakkude ma e enɗam ma ya salo ya rento eyi sabu enɗam janngo koko namdete jomiraɗo subhanahu wa taala nela salah sallam wi omo tagi malaikaji hen goto ina wiya kala jokkuɗo enɗam ya jokku ɗum kala kadi taƴƴo enɗam ya taƴƴu wadde noon ɗum ɗon tan on ko résultat guila e gurdam neɗɗo e aduna so tawi woni taƴo enɗam makko ɗum ɗon omo wonde kuddu jomiraɗo subhanahu wa taala so neɗɗo wuurdi e ndin ɗon kuddu noon wi duwaki ummade ɗo a wuuri aɗa huuɗa e malaikaji ɗo e aduna ma on ɗon kalli yewmal qiyamati keɗen ƴewata ɗum noon ceerno Mamadou min mbima tan Allah jarama jarama walla konngol ma battinigo ɗo so mbawɗa ɓeydude wiide bandiraɓe julɓeɓe arnoɓe ɗo en ganduɗa tewtorede mawludi rasul sallllahu alih w sallam eyi ko yettude Allah e wasiyadeɓe kadi ɓeydade jaggodirde e toɓɓere nde ɗo kalɗon woni jokkere enɗam nde hande ko ɓeydade jaggodirde nde ko kañum woni doole neɗɗo foof e hoore mum hay sonno Allah hokkima milliard uji banggue ma so tawi tan goto fof ko yaade banggue mum ala ko wawi naftude ala ko wawi fettude nafoore waɗi tan koɗo yimɓe ndenti koɗo yimɓe jaggodiri ndendiri ɓerɗe mumen ɗum ɗon kadi so noddude hen yimɓeɓe goto watta haqqille e enɗam muɗum kadi goto fof kadi aduna ko politique a tan woni hen goto fof hande yaharko ene jokko enɗam muɗum sa oppi enɗam ma mayi jokkude enɗam ma to sa oppi enɗam ma ya banggueji goɗɗi ganduɗa kadi wadde battodiren haqqillaji e ɗin ɗon banggueji e yo Allah waɗan men moƴƴere caggal ɗum ɗon noon ko yettude dendagal arnoɓe mawludu ɓe e kadi wiide konngol kadi jiknaɗo yetti julɓe foof kadi yettude moɗon on ɓe ganduɗa ummiɓe e radio ji guila e fulɓe FM hay Safina FM ha e Windere TV en ko fof ari ɗo pour kañumne jinguere muɗum arde ɗo Kulaagu woni fof ƴeewa ko nokki ɗon yaajna andina on kadi Kulaagu ina jogui taɓanɗe ɗe waɗata e banggueji kala diine o e adunaji e fof saabu ko ɗum rendata leñol wawa wurde onon ne min mbiyamon min beltima yo Allah yoɓon amen men moƴƴere te kadi yo Allah ɓeydo tinnude darnama